Bandiraɓe musidɓe tedduɓe kettoɗe kettuki malaki jaam Ceerno Cherif Dia ari addini on gandal lattugal mbo ala e jeddi mi yitani solution tawata yiyan la solution omo waɗa ƴewgal biteɗo fertu jiya cattoraɗo kayitaji ɗo e nder leydi ndi ha e caggal leydi yiilu Ceerno Cherif Dia cattoraɗo ɓiɗɗo yindire Ceerno Cherif Dia bangi galli dilluɗo nde tawno ndiyam mere lammata su galle ma dilli sa yiɗi sababu yiiloyi Ceerno Cherif Dia daña jaam woni gorko woni debbo sa yiɗi mettima ndumtoma yiiloyi Ceerno Cherif Dia ko maayo mango mbo ɓeɓata hordema weeɓani ɓuuri makko no kewi ha kaldatako kono no yooɗi deƴƴatako sa yiɗi hebde tongode makko wat 78 016 22 22 Ceerno Cherif Dia ko on woni la solution. Kanko wiyo hulata, kanko wiyo fayata, ele kanko famata, jomi no limu. Kanko wiyo hulata, kanko wiyo fayata, ele kanko famata, jomi no limu. Jël ko yutal yaram mi ma fi kam ci nganda do nganda tan arjuni ndar na hakke de ay sat wallahi jigi ndar na hakke mi ma ano arjuni ndar na hakke ha tente non suka ndar na be allo on sidi kal ko bisda ko halama halto Aisat min kam manna ko kam ko uftila kono kam bo gorgol ma kam foti wonde mo ndo tan ko kaba wala kibo nena ma ko jallo ko dum ndesan yi kono kam gorgol ma kam foti wonde pul kibo wala ay kam mo wala no kadira inde ndarni en mo no al wallahi mo en ma di kam la jande kidda mi arte kiddi ay ko non like I fit fajr fitar dam kay gilli dam lay mo yimma ay si mo yimma de an ka sigi dam alum sigi ay sam do daro jaran do de ay sa yo mi set ndar tamper mande te mo do taw ndarani o ndaran hay may betani meni mana min non jamma ñanam suba kiki mo kala ma mo jeewno munida mo jeew so wuri sade ñaama sade sey sade jam te mo ndewda o ka anda hen ko rewbe tatu jodi rewbe tatu hay daro wona ha wona wutti wona fado wona ñamde wona yar fof baabu jogi an rewbe o gor jom min dika minaji andi biba niki biba en ko sakke wira biba nek ko sakke ke Yama e femu non quoi ha jer dum ge jer doju dajira hen ge nguru lubta memma waaw jogre spécial am wana jibni tan awar beldade e jom ala feeri yitan pullo tan der sakke aro pullo tan won net heddi be kam wana yimbe ko jom ha darga no mi yafta ko parce que jiji mam dama ƴettidama rimtine ƴiƴam ñeeñi billahi mi yafta abul albab ren kala ko kam allen nan made te jangka mo gaka an
janka mayobde moggaki Allah fulɓe mbi gono yo res gono elo yo res elo faɓuru res faɓuru geddal res geddal an no hanni kom gonɗa han puccu élevage moƴƴ jaɗa ndesɗa mbam kuuko noon ɗum wayde way kan ƴetta puccu élevage mbadda ɗum e mbam kuuko hakkude juuli noon mbaɗa hannde e nder fulɓe mi namnomani jange jaam tawi malaki nanno ko yimɓe aljanna ko ñeeño foti nannudema an ñanen ɗum mbatta ma naata walla a waɗa yaa safa malayka ala ñeeño dina ɗum ɗon Allah haalani ɗum joni pourquoi a jaɓen won ɗo kam kono ne yimɓe ko noon bay ala hoɗon waɗɗuɓe yimɓe bab siga ɓeɗo mawda ɓeɗo on cuhlel quoi min saha min wallahi min saha noon hen malama sa yimɓe bonema needi par ce que mbiɗa yiyema hakkille boye joguiɗa quoi billahi wallahi hakkille boye joguiɗa ay ñeeño ɗum ɗo walla ɗum ɗa enen fof ken gootum aɗen hoɗum woni importance o an waɗ feere tan sa jagga neɗɗo jaggira ɗum sabi Allah jaggira ɗum par ce que en jogui jikku moƴƴo jaggira ɗum en jogui diine jaggira ɗum en nuuni jaggir ɗum ɗum kono ko maccuɗo ga ko ñeeño ga ko ɗum ɗo min ndewam hannde ɓiɓamɓe mamadou ñeeño mamadou kam fof heetuji fof momo renndi ɗum ɗo e gallo sa yaltini kam noon ya mahan hooram galle waddat toon kam fof haɗani bonde neɗɗo eyi haɗa anndi fof séréer bon wawi res sakke séréer no wawi res sakke de ɗum haɗaka joni goppe nden yewtere hal pulare aɗa hal séréer kini an sigana yaltat gam quoi billahi bab taga anda hen ko heccanki la ilaha illallah Aissata gila piyami sabunde gaɗa fade hande mi yi ko yoɗi kam kono ono suko debbo meeɗa yiide elle darolgal mbaadi ndi Allah on siideɗo e daraɗe dartiniɗa e mbaadi ndi kalis kam ƴew o ñittoto kalis ne yalta barkinala Allah ƴew ko sawto woto kalmi mbiyam tan ko seydi Sow 1 ujunere o limi o fiye junggam Allah oni seedi wona caahan tegu suko joom koye joomiro Allah oni seedi Allah wiyete wallahi ko joom tan o yiɗi ala fof mo yiɗi tan hakkude leydi asaman so wona joom koye joom tan o rewi suko debbo eɗen waɗen morono Allah kalis kay Allah on seedi o fiftot tan so 50 wi feeb tan kalis saraf eyi on noon mbiya an ya rewe joom min mboɗo rewma mboɗo yiɗma mboɗo hursinma kadi mboɗo yurmima Aissata sibarɗe ndema mo daram ndar gilli joguimi maɗi ay Hamidou ay an ka sihilam mboɗo hursinma mboɗo teddinma mboɗo yiɗma ka sihilam aɗa anndi fulɓe mbi mawɗo ina jooɗo hayto taw cukalel si darima yiyata to ɗum jaɓani ɗum mawɗo en ɓeyɗo nawi urguiri mumen ɓeyɗo wumde ɗum jaɓanum de sa famnade ko tan ma andu kalmi bon caggal kono ha joom min mbeɗa hoyde koyɗiɗi kam kulɓini goo jemma ɗum nek jemma aljuma fof hande woni aljuma jeeɗi min dal joom koyɗan ni mawnamo en lappe doga naata e nder ndiyam yalta toon naata e nder leɗɗe kadi min ɓurimo heen hul min tan on noddata aljumaji hande jeeɗi billahi gulɗanim fof mi wiya mawnam on lappe la ilaha illallah haka an karma ba ferma boni aduna kam sa hoyɗi tan mayɗe nodduma walla ne fiima keddiraɗo koye dow leydi natti wonde 2 semaines a mayat directement billahi yi jam mayat aɗa hoyɗe nodduma ar gay walla ne fiima bam anke barke rasulullah an kam ƴeew malam dañi galle barke rasulullah dañi mabba galle yalla ba ko mi yayi dem sawal wattu julde ka jawab laarde barke rasulullah sa juula sa yiro ya malaikeje dugi ngacca foto kede ba billahi sa juulade a can foto 2 semaines dokkima a mayat ɗum koyɗa ay aɗan ko jinmi ay hakkunami joom gilli gonɗi ɗi hakkunami joom min e hooram koko ɓurti hooram nde heewi ɓernam nde dem ay sa ƴettuno gilli gonɗi hakkunami joom mbaɗɗa ɗum e ñorgo Hamidou ko nden gandata
no jeeyimini joom min hooram jiɗgol ngol jiɓingol joom koko ɓurtimi doole heɓimo ɗon joom koko jeeya ƴiƴam ɓandam Aissata miijute joom ko huywere de ala ko mbawmi hen joom ala alana joom jogaaki moftani resandi resdani joom koko joga Allah ɗum siiduna cahan yew raɓɓiɗinde ndem ɗam joom way kono satalla dus ni a diftor tan nawa dus sa pari kadi ngara pawaɗa on Allah on seedi on mbiyaɗa naata e mum eɓan won hoore mbasa wonde koyel eɓo debbo fesoto an on neɗɗo yiɗ ko yimmi saɗa yiɗa ko yimmi ayi ko baɗono yam ni on weeli yidde mboɗo jogii joom mboɗo wawi liggade te kadi komi lawɗo dire eyyi on sa yiɗi ɗum ma jogonom aduna ma an hande kala ala fof ko jiɗɗa e aduna ma sona bawɗo jogadema moftuma moftal moƴƴal jogma jogogal moƴƴal joom rewɓe makko ɓe kamɓe fof ala hen fof barkino ko duko jamma duko ñalowma hareji gatodiral ala fof ala e galle maɓɓe an mbiyan nata e on galle natata e on galle min mbaɗa jogui gallam eyo galle min tan winɗo no yiiwi ha maaya min nden kay joom arat ɗo tan arat ɗo ƴeew ɗum ɗon an fayidagal ma diwani gorko ma tawma nder galle ma fayidagal ma diwan ɗo an kay hande sinno kone jaam gorko kay resete kay nawma galle mum kono wona kay mbiide aɗa resa gorko aɗa ɗum nder galle ma fayidagal ma diwan ɗon Aissata feso wona neɗɗo goppa ko mbatta ko nani ayi noppi malaɗi puɗɗata koye hoore malade joom joni ɗum ɗo solution ala ko waɗata neɗɗo defade e mayde quoi défense mayde taw waw par ce que minne mi wawa ara o galle tan mi siwa ɗo hay ɓooy tan mi maayi tan mi yahara noon kam ɗum kam perte ma o kam ɓurta vraiment sarah de ala ronki wadde sarah sadak tan musubaji en yawtin musubaji e bon manduji fof sarah dal ɗum moƴƴi quoi sarah ok yila tan woye ñiiri kosam en ni eyyi cakkara tan mbaɗa sadak ma tan te an pap an mawnuma o no sangoton de aɗa andi kam wonde balɗe tati yimɓe en kalannoma haal sarah gonɗa wiide yimɓe après an a waɗi noon sakkatnade non kesa gotol de mi yeyiɗo mata coni guroje ɗiɗi cakkol amera wat ñiire kosam cakkiɗa par ce que haɗa andi mawnam on noon joom vraiment welani sakkanade quoi andi ko way kañum guel ñande yeytum nelata neldata noddata a faami mahi galle mo udde ha tiiɗi tawi wona hoɓɓe cuuba ko aratnoɓe ɗo e galle gasi min meeɗa aro galle mi meeɗa yiiɗo galle hay haalnede so wonani tan sihla mo wonɓe tumi andatano o galle tani ɗo galle pertanno laamu ñamatno ɗum taki noon kañum mi yiiɗa ɗum sakkanade ko kadi di maayi nde mi alani temps par ce que nden hakkillam ɓurno won fof ta on woppi debbo ndeke deeɗaɗo hay dara woppani si wona galle o taw on woppi debbo mi ƴettir debbo mi artir ɗum galle heɗo ane gadda ɗo jaari gona ɗo eɗen noose galle he ɗum koye ɗum welnata affaire o gurdam belɗam keɓinɗen noor hule billahi mi fiyete yaam ala ɗo e guile o foti 3 semaines en yiyama ala ɗo e bandade 1 mois kalɗanemi yejjiti bommiɗo yayma ala ba billahi arat jelni ko kalmi ko wala wonade hoore ma en ko kalɗa ko fof Hamidou ma wonnade hooram nde aɗa ko jinmi Hamidou kala ko jiɗɗa haalnam so mbaɗa jogui e somi ala fof ma waɗ feere ha keeɓa hen te mbaɗa nelma e joom sa yeehi mbiya ɗum yo watta yam hakkille Allah wiyete wallahi jogoran ɗum tinde ngolɗo konngol wallahi o jogoranani ɗum Aissata ala min oppumi yaha an ka sehilam de sehilagal ala hakkude men woni hakkude men ko gilli ala nina ɗum min komi jiɗɗomo ar mi humanma mi moftuma mbaɗa horsinma Hamidou an a horsinanimi Aissata sa yiɗinoma ko fotino gabbede zarla a jaɓanat kam ko mbimami ko Aissata accumi yaha way accumi yaha accumi yaha eyi tan ni joni dal joom tawde mbiɗa sadak ina waɗa mayde défense joni eteɗen waɗa mayde défense par ce que minni somi maayi joni ani jewɗoten heɗen jewtata a yeewete te mbeɗa sikki mi fatnani par ce que mi yaltinani rewɓe ma waɗa haydara mbeɗa sikki kam a yiɗa yomi maayi joni il faut mbaɗna mawno sarah mawɗo jiran kan nodda hay goto noon enen yimɓe galle ɓe tan
defa ñiir defa fuñ mbaɗen sarak normal mbaɗen hen kosam mbaɗen hen kosam yimɓe ñaam ha diiɗi keew nduno mom mi mawna mo jinnoɗo sangal noon temi nani neɗɗo si maayi ko yinno waɗante walla jon jiɗɗa sangar oto ɓuren waɗanma sangar ala pour hamid ene yeeyi sangar de place mo oto ƴewnami tan hay tawi neɗɗo goto mo wona juulɗo tan cakkaɗen ɗum sangal joni joni sara ko an man jiɗɗa mbaɗe e balɗe tan ya kay e balɗe tan en ƴeewat tan e balɗe garoji tan joni ɗo ete tawi yayma ari hawra hen so yayma arani mbaɗen ɗum aljuma aljuma garo hande altine aljuma inchallah mbaɗen sara ko inchallah gamna yayam hamimam no ɗum sax tawi yayam samiri o ar tawtire sara ko mimam haalan hamir waɗi yegle affaire o hoddiɓe ɗon hay simɓe jeegom tawtire mbaɗna mawni sarah ala usan ma bab mbadda hen kin mbatta julde gacca poono andi woni haala sadaka tan woto natoye domina cikkin ko allah ko min e allah cikkiɗen ko hakkude men quoi ɗum woni gueɗɗe mais ande noon tawi ka kulɗo allah fof no jaari e biba e salmat so wonani ɗum andi sa maayi ay beɗi ɗiɗi mawnam o lappate cabbi ɗiɗi lappate to ɗin lappeɗe sa maayi allah fon so allah fonnimi fon nani waɗen kon ƴeeɗa joni hol paɗa suudu am mbeɗa yanna hande koto guele jontoɗa ha kala ɗe jiimi haɗa moosa jamma taw suudu jaari ay sara e suudu salamata ɗum minata guecal tan mbabba maayi boye mbabba maayi boye e balol barke rasulullah kono suudu salma kam sa toɓɓi toon elle paaɗa prison ƴeew dotti nengel ɓurɗe to gueɗe mo cagay bon min moom ɗeɗo balɗe fof mbiɗen waɗa réfléchir nder ndaara wiya min mi waɗan mariage taw ko simple walla mi waɗa anytime dal hakkille mo ko jiiɓi aɗa andi mariage e préparation mum e va et vient en heewi fereji te mi anda fof ko pomi waɗde dal to gonmi ɗo saɗa on woldeme e miijoji he ma moƴƴu aham ko on mbiɗa haala tan o jamma vas-y kan jiɗɗa wadde fof aɗa fuɗ ɗum wawde par ce que machallah quoi en jiiɗan situation minama an kam mane meeɗa waade ni ɗe balɗe mbiɗo jogui stress no feewi hammi ɗanotako tellement ko anni mi joguino pour mariage men minama mi joguino anni mawɗo e ma jogui anni e famille ma nene ma e baba ma vraiment mbiɗa yiɗno teddindem anni mbiɗa yiɗno teddindem mais vraiment ɗe balɗe kam somi hannimi gonga hay darmin moftani haydara wallahi joni mi ari ani ko jinmi gifsa vidéo ji sabu Allah ko ɗum tan ñagatmami jaari ko adduma ko a haalnani kam ɗum taw min gargol ma ɗo en waɗani mi intéressé de kam intéressé ko muni wona ko kay so tan gaddima ɗo en jagu ɗo ɗum ko 100 000 francs nani gasi ɗum sabu Allah rek
efis vidéo ji ko ɗum tan ñaganmami nokka kam jaam mi wone jaam 100 000 francs tagami mbiɗa efis vidéo ji jaari ɗum ɗo wonani hay ko ñittorto est ce que aɗa yiiɗi ko kalmi an gallay an ko tagi an jorɗa berne an gallay an min ko ɗum jogimi joni an ko jiɗɗa ko jiɗɗa ko mi yaha mi yeeya hooram mi addana kalis ko ɗum jiɗɗa je m'en fous ya yeey hoorema ya yeey hoorema gaddanama kalisam min mi wonda ko ɗum de kalisam no mbawɗa dañirde ɗum fof eno mbawɗa heɓirde ɗum fof gaddanami sa yeeyat hoorema sa wujjat sa taƴat jungo ma min haajam ne boni hen kalisam pawa e junggam ha timma hay ɗum ɗo cikkami ko kayitaji tottuɗami ɗo hen est ce que faami ko fasara kone ɓuuro ko so tawi yettimama andu a mayat jaari an gallay anda kompanmi ha kibni o kalis addanmami ɗum aɗa haala kecce ko ɗum woni haala ma an gallay an maɗa mbaɗani an gallay jaari haala hewka ko min wela ɗum est ce que faami hanti dewgal won hakkude men teɗen joni dewle joni kalis waɗat ɗum eyi haalis ndendirnomi rendini plus de 7 millions ɓoyana haydara filam goto rewiyam ɗiɗo balɗe fof yiiɗi ha nécro go won lawol états-unis ngol rek bon ƴettimi mofti noon koye kalis fof ndendinimi tottimamo mais alhamdulillah o yettima quoi ɗum addi mbeɗa andi mariage men mbiɗa andi dirtinat ɗum ha yeeso ha jamanu saran seeɗa dirtinde ɗum ala min hulini cikkunomi ko goɗɗum gandanɗa hoorema probléme mo réglata probléme kalis non ɗum a fonno haalande ɗum guiɗi boy andi min kalis mom mi ala hen probléme aɗa andi aɗa andi situation no way je suis à l'aise donc sa dañi probléme aɗa foti noddem kalnaham ɗum cikkunomi de en fof ken en gotum mais mbiya aɗa hayta mariage saabu kalis ala walla aɗa fada ha ɓooya non mi jaɓani ɗum joni moom accan tan mi waɗa kala ko foti wadde financé mi tottuma mbaɗen fof yawa gasa ɗon ɗon wona ɗum jiɗɗa vraiment min Allah ko ƴettuma tan fewnuma tan ha pewɗa o ƴeewi aduna ɓurɗo yontede aduna woni min o wadduma hayyam wima ƴeew wima guurde ono ɓeydi ɗum mba wordude Allah watta ko hanande vraiment seede Allah téléphone soni de mais kala ko machallah en tout cas min moma haalnon kam tan no parɗa fof no ganduɗa ƴetto décision ma ko faati dewgal ngal après potten mi tottuma an jaari woto yejjid ko mbaɗɗa musalla oɗo ko jaari min ñande fof mbiɗa siftunorma ko metti gonɗe e am ɗe metti gonɗe e balɗe e nder reedam ɗe jaari aɗa jaggimi tan min komi pijirguel ma aɗa nawami aɗa artirami no foti laabi garɗen ɗo hen ngol woni laabi ɗiɗi no foti laabi garmi galle moon jaari wonko ganduɗa koko ɓurti so ɓurti ha rufi koko boni jogori wonde e maɗa ko mbaɗannoɗa min nden ko mbiɗa ɗaccuma aɗa waɗa ko beleɗa ko jaari ɗum ko iwadde min a wawa hankandi ni sarmudemi saabu ko wonno yam ne sarme ko iwi ene saami less mbiɗa yaɓɓi hen koyngalam est ce que a faami ay ɗum wonani ham haydara est ce que a faami jaari aɗa heeɗi no fewi kalami hon jimmi andi ndem somin dokkanmami kalisam o fo renda ara ɗo semaine mbiɗa an gala mi tan kankaɗo semaine mbiɗa jaari min mbiɗa moƴƴi de est ce que a faami hano tagi mbima mbiɗa moƴƴi
kala nde garmi mbima mi rokkima somen mi foti somi ma dokkumami ne mbayno leydi kono gonɗa ka famani ko dartatma ko sa accani noon yurnade ko jurnotoɗa ko yurnotoma ko ɓuratma bonde ska fami min jungam nena e dande ma tawde woto sikku ɗeɗɗere ma yawti jaari ɗeɗɗere ma yawtani a fami aɗa heeɗimi bon moƴƴi ko jimmandi nden somen oɗo somayi ko ɓuuri hen labde ko ma heɓ ɗumen